Yamde sappo e jeeɗiɗi silmaji capanɗe tati Dakar, yamde sappo e jeenayi silmaji capanɗe tati to Paris, la mort de France. Moussa Oumar Bari. France ñawore mawde fawama e dow hoorejo kiɗɗo leydi ndi Nicolas Sarkozy o fawama e nde alkamisare hande o woni duuɓi 5 kaso sabu tawede mo e fedde waɗoɓe boneji ko fate sikkitare wonande faade e makko ko yowiti e nafgol orgal woteji hooreyako leydi hitande ujunnaji 2 immorade e laamu hoorejo leydi Libi kiɗɗo Mohamed Kadhafi ñawore nde e hoorejo kiɗɗo yeddi ha laaɓi ma on keɗa ɗum e nder kabaruji ɗi caggal nde laamu Amérique haaji ɗum hebde visa ngam tawede e batu fedde gota ko windere oni Mahmoud Abbas hoorejo Palestine waɗi alkamisa hande yewtere walla mbiyen wowlago e ngubatu wowlago rewanago e hello ɓoggi karalla kese ɗe woni visioconférence e nder ɗum o yetti dendagal leyɗe keptinɗe laamu Palestine to Guinée caggal ɓayinago jaltude woode araniri référendum hol darde lulde ɓe leydi ndi jogori darade caggal nde ɓe cali walla nde ɓe noddi salare ɗe woote jogoye mabɓe kolliti lennude peeje ngam hadde laamu fadde ngu wadde golle mabɓe walla heddade e laamu. tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde on calminama bisimilla moon e kabaruji ɗi e fuɗɗode majji to France ko ñawore mawde fawa e dow hoorejo kiɗɗo leydi ndi Nicolas Sarkozy o fawama e nde alkamisare hande duuɓi 5 kaso saabu tawedemo e fedde waɗoɓe boneji ko fati sikkitare waɗande faade e makko ko yowiti e nafugol orgal woteji hooreyako leydi hitande ujunnaji 2 immorade e laamu hoorejo kiɗɗo Libi Mohamed Kadhafi kono o laɓɓinama ko fati e ngenare bondi e nde ñawore hande wullitande wawa dartinde kaso makko. Rama Diallo. Nicolas Sarkozy fawama kaso duuɓi 5 saabu tumede tawdede fedde yimɓe bonnoɓe ɗum suudu sariya oytoro bonɗe hollite o ñaloma ɗum na haɓɓodo e alahaali tume naftoragol mballa hoorejo kiɗɗo Libi waɗude orgal sungoji laamu Faransi e hitande ujunaji 2 ko lamna e muɗum e o subaka hoorejo kinɗo Faransi saranama kaso duuɓi 5 ka o nangirtake ɗum joni e balɗe ngaroje suudu ñawildu ndu noddanɗo dawlidinde e makko no kaso makko hani yaharude caggal ɗum imo jogi lebbi 4 fadde sariya o e ƴettoyde o yaharude o suudu kaso caggal yaltude e nde ñawore hande Nicolas Sarkozy holliti o wullitoto sariya e ko o jukkora imo wawi kasi ƴamude ta o lelo e kaso saabu nayeko makko dow duuɓi 70 hande jagoɗo Nicolas Sarkozy goto woni Claude Guéant saabu gonɗinanede tume naftorade fewre darde mum jagoɗo e jeenari bondi kanko do duuɓi 6 o hokka kaso on do heɓi newnanede ta nangue joni saabu rafi cellal mutu wondunoɓe e laamu Muammar Kadhafi e joom en jawdi yoga leyɗe araɓɓe tumaɓe fiɓodirde o alahaali kamɓe ndu kokkama jukkoje kaso duuɓi fa e jomnari kalisi euro